Assalamu alaikum bandiraaɓe sehilaaɓe kanelnaaɓe, mi salmini on mi mboɗodaara jam on. Komin Bolo Diallo, sehil mon mawnon miñon bonon debbo artiɗon haalda e moɗon affaire cellal, affaire cellal ɓallu men. Ko ɓurmi yidde haalde hannde woni ko affaire hypertension e holno wawiri hol probléme aji gardoji e hypertension he. Ma jafoɗon kam noon kam so mboɗo haala fof ma ene wawi yantude hen pularo e anglais e fof e français fof jiɓate, kono mami waɗ essayé. Ok, donc jinnomi tan haalde ko affaire hypertension no waɗata e meɗen ni e kureji meɗen. Donc son batti hen hakkille tan e ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi ene heewi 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 yimɓe e Sénégal, e Sénégal surtout e côté Fouta jogiiɓe hypertension. Kadi ene heewi yimɓe taw ganduɗa sankoto canki ene sankiniɓe walla wariɓe ko AVC, arrêt cardiaque walla ko way noon. Te ɗum ɗon fof ko heewi addude ɗum ko hypertension. Hypertension woni comme no ganndirɗon ni peut être ko tension way kono waame ni, aɗa anndi waame sene doga ndiyam waame, voilà waame woni exemple moƴƴo e pour anndinɗon ko woni hypertension. So tawi joni caangol, aɗa anndi caangol waame addat caangol, ndiyam ɗam sene ene doga, dogirta ko doole, doole dogirta, doolde dogirta ɗe noon asat leydi ndi. So asi leydi ndi haa luggiɗa waɗa gudde gudde e nder to ndiyam noon heddoo toon ene yaha, ɗum woni waame. Oɗon waame noon ko noon hypertension waɗata e nder ɓalli men e nder ɗaɗi. Ɗaɗol moƴƴol ko laawol tan waɗi, alaa hay gooto rek rek, alaa gasɗe, alaa haydar, ko ni tan fortori. Ɗum waɗi noon ƴiƴam ɗam yahat yaara jam jam tam taw alaa hay probléme gooto yahat foti yaade fof. Kono so neɗɗo jogiima hypertension, no njiiroɗaa waame no asira leydi ni ko noon asirta ɗaɗi ɗi. Ɗaɗi ɗi noon so ngasiima tan waɗa rek rek, waɗa gudde en, waɗa fof gudde gonooɗe ɗaɗi ɗe. ƴiƴam ɗam so naati toon lon kadi yaltude heddoo toon. So ƴiƴam ɗam heddima toon noon fenndo, ƴiƴam so jooɗiima seeɗa tan fenndoto. So fenndiima noon wontata ko hettere, hettere nde noon maardeeti so ummiima ɗo jooɗi ɗoo tan, so regii yehii yahde ƴiƴam ɗam way hono waame ni yahde waame hee. To yettii fof so tawii koto ɓernde to sukkat ɓernde nde, so sukkii ɓernde nde noon ƴiƴam ɗam ronka yahde e ɓernde hee. Ko ɗum addata AVC, joomum daña ko wiyetee AVC nawa junngo e amin, sorry, ɗum ɗon addata ko arrêt cardiaque, sorry arrêt cardiaque njaafo ɗon arrêt cardiaque addata. Arrêt cardiaque o woni ɓernde nde hettere nde kaloto nder to, so kalima nder to ɓernde nde ronka waɗde pompe ƴiiƴam ɗam no waɗiran nooni. So ronkii noon wonata koye signude, so signii haa ɓoyi darto, so dartiima ɗum woni arrêt cardiaque. Te arrêt cardiaque joomum ko ɓurien heew ɗon tan yahata, par ce que Sénégal alaa kaɓirɗe ɗene walla neɗɗo pour umminde ɓernde nde tawa ene yaha, way kono machine panɗo ni pantinde ɗum weeɓaani e Sénégal, par ce que joomum nde yettoto to hôpital dawar ko yehii. Donc geɗel gonngel ngel so tawii yahan to ɓernde to ene waawi ɓennude fay to ngaandi to. So fay to ngaandi to kadi so sukkiima toon kadi kala ɗo sukkee ngaandi ɗo ɗoon ƴiiƴam yettotaako ɗoon. Te so ƴiiƴam yettaaki ɗoon maayat ɗoon e ngaandi hee, oɗon parti fof maayat. Te on parti noon so maayii, kala on parti ɗo aɗa anndi kala terɗe e ɓanndu meeɗen, juuɗe men e koyɗe men, e yahde e haalde e yiide e nande e ñaamde fof koto ngaandi to ummorto, ko ngaandi wiyata waɗata ɗum dicté holko foti waɗde. Jooni noon en ngaani hee kala heen to ƴiiƴam ɗam fenndi, ɗo oon baŋnge waawataa dillude, waawataa waɗde ko waɗatnoo koo. So tawii ko baŋnge ñaamoo waɗiri, baŋnge nanoo, junngo waawataa yahde, koyngal waawataa yahde,
dum woni ko neddo wiyata ene yaari jungel koyngal ene waawi kadi waasi waawde haalde kadi taw ko ɗum nannga. Donc ɗum ɗon fof a yii addi ɗum ko hypertension, a faami? Te hypertension ene waawino waasde wadde ɗum ɗon fof so tawii joomum ene waɗi ko foti waɗde ko. Ko foti waɗeede haa waasde addude hypertension ɓuri fof waasde addude ɗum ko rentaade. D'abord rentaade woni ƴeewaa ko ñaamataa, par ce que ko ɓuri heewde enen ɓaleeɓe, enen ɓaleeɓe surtout africain ji, enen fof wonɗo joomum tollotoo e ndeer gene uji muuɗum ene waɗi no wiyetee, ene jogii risque pour arde pour dañde hypertension so tawii ne ñaama ko haaɗi lamɗam walla ko heewi lamɗam. Enen fuurankooɓe enen cuusi lamɗam, kala mo njiiɗaa ko nena ñaama jimboo, kala mo njiiɗaa ko nena waɗata hakke jimbooji joyi e ñaamde mum. So ɓooyini oɗon jimboo fof, you know, ñaamde nde welataa ko haaɗat wiyaro lamɗam. Te ko safnoo heen ko fof yiyataa ko jimboo tan, te jimboo anndaa fof ko feewnira, anndaa ko woni heen ko lamɗam ɓolam ɓolam ɓolam. Lamɗam ɗam ɗoon e lamɗam ɗam ñaamaten ɗam e ñaamde sahateen hunde fof ko maa sahee haa yoora e nebam haa heewa, ɗum ɗoon fof so renndinaama kañum addata hypertension. Kadi e ƴettude poids, ƴettude poids haa ɓurta taw waɗtaa e sport yahataa yaha kintataa dogataa kono ñaama tan ne jooɗii ene yara daña doole ɓurtude. Ɗum ɗoon dooni ko ɗum ɗoon addata tension, rentaade ɗum ene waawi wallude e waasa waɗde développé hypertension. So tawii kadi neɗɗo ɗum ɗoon fof dañaani waɗde ɗum rentaaki haa heɓi hypertension, so a hitto docteur, docteur wiima aɗa jogii hypertension, a dañii haaju. Haaju o woni feere fof ne mbaɗɗaa so a jogii, so a winndanaama lekki, ƴeew ƴettude lekki ki en ƴettir ɗum no mbiiraɗaa ni. So a mankini ƴettir ɗum no mbiiraɗaa ni. Hypertension so neɗɗo wonde mum ko CAV alaa poɗɗe ngasii tan yo mi darto walla alaa ko muusimi tan wuro mi ƴettu. So neɗɗo wonde hypertension haydaaɗo alaa ko muusan maa, nde muusar tan tawata ko nanngii, te nde nganndataa nanngii tawata ko dañii AVC walla arrêt cardiaque. Ko ɗii ɗoon probléme aji ɗiɗi yiyetee so hypertension fajaaka rentaaka. Donc ƴettude leɗɗe muuɗum, ruttitoo e rendez-vous ji muuɗum tawa ko kala ɗo yaaranoo ene annde, ene ussoo walla ne feewi, ene waɗi régularisé walla rentaade ñaamde nde fof foti yaadude. Saɗa ƴetta leɗɗe, waɗ sport, ngussaa ɓanndu, ndentoɗaa ñaamde ko waɗi lamɗam keewɗam, jimboo en, yarde ko waɗi ko waɗi coca cola en, ɗum fof ne heewi lamɗam. Hayso boisson ji ɗiɗoon ɗi so a liiri ko winndaa heen ko lamɗam ɓolam kannji fof, e ñaamdeeli meeɗen nde fof usu lamɗam, usu lamɗam tan surtout bottaaji ɗe e lamɗam jamma aussi. So 5 heures hasii haa ɓennii, kala ñaamde ɓurtunde lamɗam renta ɗum. Donc ko ɗum ɗoon woni ko ngaddirnoomon hannde affaire hypertension. Ene tampini e leydi meeɗen hee, ene tampini, ene wara yimɓe heewɓe complication ji ɗi. Donc ndentoɗen yo Allah reen, yo Allah waɗheen ndenka muuɗum haa sahaa goɗɗo kadi, maa mi addu tem goɗɗo kadi kaalden heen inchallah. Kala question mo jogi ɗoon oɗon mbaawi naamdaade so tawii saha Allah jaɓii maa en ƴeewu jaabtaa ɗum. Eeyi kay, salamu aleykum, on njaaraama. Yan mbaale jam ko jamma woni ɗoo.